bandiraɓe miɗa salmina on ko ƴewirton Pinal TV ko bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo kaalden nden no hande min gari gajande on so Allah jaɓi kabaru darde fulɓe e leñol fulɓe ɓe joni miɗen gondi hande e évité amin mawɗo wiyeteɗo monsieur Mahaju Nana kanko mo wari iwde leydi Cameroun kanko waɗi gajande men hande so Allah jaɓi bisimilla maɗa monsieur Mahaju. Mi yetti, salamu aleykum bandiraɓe heɗitoɓe. Inde am Mahaju Nana bana o wi daga Cameroun. Min gari wuro wiyetego Winndere leddi Adamawa. min sewirake ɓe wargo leddi Mali. Mi salmini maɗa sanne monsieur Mahaju bisimilla maɗa e dow plateau Pinal TV du nden no hande no hono no mbimiri noon so Allah jaɓi miɗen jiiɗi garude on kabaru darde fulɓe e leñol fulɓe hoɗum woni normalement pulaku hoɗum woni ko pullo hani waɗande leñol mum. To ko ɓe mbimin pulaku ɗum kuje tati ko woni muñal, semtende e haqqilo. ɗo ko woni pulaku. Ko hani gaɗanen pulaku se balliten pulaku fina tawaji meɗen ɓanto en janga en jangina ɓiɓɓe men rewɓe e worɓe en golla golle nafoje dayen kalluɗum fuu latten himɓe jogiiɓe hoolare leƴƴi goɗɗi e laamu fuu se hoola en kanjum woni mi wi'ata pulaku na ko saali pulaku gi'en ko tammi wargo janngo ko golleten nden leñol meɗen ɓamta ko golleten leydi fuu ɓamta jam tabita ko golleten ta toñande on andi ko wiyata toñande ta toñande wona hakkunde men e leƴƴi goɗɗi hakkunde men e laamu en latta en hoore en ko ɓurdi woɗugo. Ok, a salmine sanne joni duuɓi ƴaɓɓiɗi ɗi min dayiti fulɓe tampi sanne e aduna o mbaɗa wiide en kabaru muɗum. E fulɓe tampi nde duniya ɗo fulɓe tampi ko saabi ɗum ɗuɗɗum goɗɗum ummi yaasi wari tawi en mangol may ni soyde jangde soyde andugo no duniya wontiri en fulɓe ɗo maɓɓi nder ladde ɓeɗo jogi dabbaji ɓe anda duniya wayliti ɗuɗɗum anda to woɓɓe feere alluɓe e bonɓe ɓe ngari ɓe koƴi ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbaɗi ɗum dow laabi bononda ɗo torri fulɓe joni kan no mbatten se kawren kaalden no gurtirten nder saɗirmaji ɗi nder bone ɗe ɗo mi foti mi wi'a jonta jaafe bo fulfulde amma wonno nde wayi nde nanday be nde moɗon amma kabdeni on paama. joni miɗa yino landudema est ce que fulɓe ana immi ana darani pulaku. Mi tammi ɗuɓɓe fulɓe ummi darani pulaku ɗuɗɓe bo ummay bana ɓe mon ɓe leddi Mauritanie leddi Mali Sénégal on dari on jangini fulfulde minin to amin to Afrique central bolle ɓiɓɓe leddi bolle fina tawaje ɗe haalaji men fulfulde e ɗemɗe goɗɗe jangirde may nde famarde ɗum ɗuuɗay min ɗum ɗo janga seɗɗa seɗɗa amma ɗum ɗuuɗay jangirde école publique l'école ɗum fuu ɗum famɗi ɗuɗɗum fulɓe ɓe jangayi ɓe ɗo nder majjere arabiya wakkere diina ɗum fuu woɓɓe jangi jangirde ma nde famɗi ɓe paamayni lugguɗum majum ɗuɗɗum masine ha nder meɗen janguɓe ɗon en ɗo mari modiɓɓe on ɗo wiya mobbo non wiyata kananke non wiyaton ɗum min wiya ɗum modiɓɓe anduɓe jangirde anduɓe diina ɓe ɗon amma ɓe ɗuuɗay ko ɓe ɗon bo
jangirde may ɗo faɓɓe min ngala cuuɗi jangirde, min ngala télévision, min ngala radio, ɗum fuu ɗum wala, sey radio public, télévision public, ɗo bo larani leddi fuu, ngam leydi no yehira yeeso laranayi leƴol gotol wanni. miɗa sika du yalla pulako na yara yeeso normalement ana hani fuɗude gila les famille ji ɗi, est ce que joni yimɓe ana haala fey fulfulde e famille ji ɗi? To amin Cameroun jaati fulfulde no haale nder famille, fulfulde no haale nder gure dans les villes e haladde fulfulde no haale nder famille, amma ɗum ɗo haalde be lahan, c'est à dire avec des fautes. Mais no haale ha Cameroun. To e lesɗe goɗɗe fulfulde haalatake nder famille, ɓe haala hawsankore, arabiya, wana ha on kala bambarankore. Amma to amin Cameroun alhamdulillah fulfulde no haale. Joni hoɗum fulɓe hani waɗude yalla pulaku na yara yeeso? Sey ɓe tayko, ɓe gi'a ko tammi wargo, ɓe ƴeewa yeeso dayɗum, ɓe tayko dawrida, min wiya ɓe taskaram, ɓe taska, ɓe dawrida, ɓe gollida be laamu, tokka shari'aji laamu, sharɗi laamu, tata woppa ɗum, tokka shari'aji laamu, gollida be ardiɓe, janga, jangirde ɗum kanjum woni balmol nafowol. Jangirde woni joni, jangirde woni labbo, mi anda ko mbiyata noon, andi labbo? A andi ko mbiyata labbo c'est l'arme. Jangirde, to a hande to a jogayi jangirde, a wala andal no waɗi fuu, a lortan caggal. Ok, joni a gorko mawɗo leydi Cameroun to en nema, est ce que o golle wonko golluɗon kabaru pulaku fay so e leyɗe goɗɗe? To haqiqa gonga ni komin golli famɗi ɗum ɗuuɗa, min ɗo kabda seɗɗa noon, amma komin gollani pulako, komin golla ɗum ɗon, amma ɗuuɗay, famɗi. To mi seyi be yigo Pinal TV yela am, min keɓa minen bo min keɗita, min gi'a télévision Pinal TV ha Afrique centrale, Nigeria, Cameroun, Tchad, Centrafrique, Gabon, min gi'a min keɓa ko ɓe wiyata jayndiyankoɓe amin e janjitoɓe, ɓe fuuni ɓe leydi amin toon, ɓe gaɗa ɓe kaala nder Pinal TV, ɓe andina on komin gontiri, komin gollata, nomin jooɗori, belɗum amin, mettuɗum amin, saɗirmaji amin e ko nandi e majum. est ce que oɗon jogui perspective ngaji wawɗo waɗede yalla Pinal TV ana ƴeewe e Afrique o fuu? To mi hooti Cameroun, mi haldan be mawɓe amin, nda ko gimi ha Mali, nda Pinal TV, min keɓa dabare no min gatta, min keɓa Pinal TV e amin toon. ɓe immanayi hoore mum darno golla golle mum yimɓe kewɓe hono no télévision o fuɗɗori ni, télévision fulɓe, ko ɗum mbawɗa haalande fulɓe yalla goto fuu daña ko waɗi côté muɗum yalla e ɗum yaara yeeso? Sey yimɓe bana on wi Pinal, sey en pina, en acca ɗanugo, en pina, en ballotira, en jogotira, heɓa en jara Pinal men, fina tawa meɗen yeeso, amma ta gejjiten luttuɓe, na enen feere men woni ha duniyaru, en ɗo mari himɓe sera men, en fuu se en ɓamtido ɓamtol gotol. su joni sukaɓe nanguira e juuɗe ɗiɗi culture muɗum, ko mbawɗa haalande sukaɓe surtout nouvelle génération o, yalla goto fof na nanguira juuɗe ɗiɗi mum ɗo iwi fina tawa?
sey en pindina ɓe en siptinira ɓe joge fina tawaji moɗon joge juuɗe ɗiɗi ɗum jawdi mon ta ngudinedi sina noon en tokkan fina tawa woɓɓe en gejjita ɗum men en ɗum woɗay taygiti télévision Pinal TV o ana wadda ɗo yimɓe kewɓe hono politique en won hen économie voilà ko taygiti hunde fuu ko wawi haldede kabaru développement leydi joni mbiɗa miila pulaku du ana wawi jingande hoore mum yalla pulaku na yaara yeeso joni onon gonɓe mawɓe hoɗum mbawɗon wadde yalla oɗon balla pulaku o yalla ɗum yaara yeeso ba mbimi se kawren tefen wallitoɓe enen en balla hoore men en tefa wallitoɓe be kalisji be guineji be siyasa politique no fuu majum heɓano fulfulde fina tawaji fulfulde ɗabiyaji fulfulde ɗum ɗabiyaji fulɓe ɗum fuu ɗum hawra ɗum towna leñol ɗum towna kala leydi fuu ko mbawɗa haalde kabaru leydi Mali joni ko garɗa Mali ko to ɗum tawda hono hen tawriɗa leydi Mali mi tawi leydi Mali ɓiɓɓe leydi Mali ɓeɗo ferti leydi Mali ɗo wooɗi ɗo weli sanne leydi Mali no weli komi waɗata du'a u Allah wartir jam leydi Mali Allah ɓamtu leydi Mali Allah ɓamtu leydi Afrik fuu Allah ɓamtu fulɓe leydi Mali mi tawi ndi wooɗi mi yi'ayi mi faɓɓayi ɗo mi waɗi balɗe 7 mi yi'ayi aybe mi yi'ayi ñidduɗum tu ɗum fuu ɗum majum ɗum ɗo wooɗi ɗo tan mi foti mi wi'a joni miɗa miila aɗa wawi haalande konngol investisseur en yalla bawɓe wallude télévision o surtout yalla ɗum yaara yeeso handi mo mari ko moye wadda ko wawi ko moye wadda ballal muɗum investisseur en ɓe gadda kalisji maɓɓe e dabareji maɓɓe ha télévision Pinal no yaara yeeso no feesa no heewira duniya fuu woɗi handi fulɓe gonɓe Australie Asie Japon Europe Amérique du Nord ɓe fuu maɓɓe ɓe gi'a ɓe nana ɓe gi'a Pinal TV ɗum ɓeddan enɗam saka himɓe ɗum ɓeddan enɗam saka leyɗe ko mbawɗa haalande fulɓe fuu barkinde ɓe faaha yalla min fuu miɗen hokkodira juuɗe yalla pulaku na yaara yeeso message du ma to fin to miɗo do'ana tan fulɓe fuu narral e gollidal e ƴeewugo ko warata yeeso en andi ko saali en andi ko gonduɗen hannde ƴeewen janngo moƴƴa janngo wooɗa ɓura hannde sukaaɓe men ɓe latta ɓeɗo nder duniyaaru ɓeɗo beltini ɓeɗo de'iti ta ɓe latta nder himɓe marɓe saɗirmaji ɗo kon mi foti wi'ugo ha ragare wolde am et message ma de fin kabari Pinal TV message ma de encouragement to Allah wallu Pinal TV Allah ɓamtu Pinal TV ya dow deydey Pinal TV huuɓida duniya fuu kala e pullo woni fuu o yi'a o nana Pinal TV o ƴewon o nodda o hokka ko o mari haaje ha hoore maako fuu tokkira Pinal TV Pinal TV latta bana maayo ko dangol hawrowol fulɓe e leƴƴi goɗɗi fuu ɗum yaha yeeso merci beaucoup nden ɗum wonno haaba hannde komin jogino ɗo e Pinal TV ko miɗen gondino e babba amen biyeteɗo monsieur Mahaju Nana ƴiwɗo leydi Cameroun so wari ƴewande on e leydi Bamako ɗo en nema Mali
nden no mbiɗa salminama ko ƴewirton télévision o ko fa han so Allah jaɓi lanɗo hollu en hono muɗum kasi. Assalamu aleykum moɗon.